sa yirmaɓe kamɓe yiɓe laamu ɓe ɓe mbima min gondi ko min ngala moyen ngaji min totaka essence min totaka otoji so min totama otoji ne ala essence mais ɗum kam ko fod laamu mais caggal laamu mairie ji ɗi par ce que mairie ji ɗi kala huɓere ɗo maha ke nder mairie ji ɗi ne poti dañde service aji technique ne poti jogade yimɓe yahoɓe ina ƴewtindo ko mahete ko est ce que jomumen jogui autorisation est ce que rewi lawol rewani lawol troisiéme on ko mahowo taade aɗa nana ñande fof waɗi jeeye namdo mbiya min de mbonnan mi anda est ce que so neɗɗo ma hol lawol ngo rewata mais hay goto namta neɗɗo finata mon e maɗi a tawa fina tan jeeya neɗɗo ma mbo jogui kalisam tan ɓuuri ma a wondaka min de mbonnana galleji no ma holko tagi nan jana holko tagi galle ɗi yande yomi rento a fina tan gona e maɗi yimɓe gowta ɗum laamu ngu yahani daraki fodde wonɓe hakkude laamu ngu e mahoɓe woni mairie ji ɗi kañumen en daraki darde mumen mboɗo sikki bandiraɓe paami nden toɓɓere en guddat ɗum toɓɓere e karallo to banggue maadi nde en gubbat ɗum en goppat ɗum payde toɓɓere wonde kadi ko yettude Allah fammini bandiraɓe tigui rigui neɗɗo soko tawi aɗa ƴetta ngaaluma aɗa waɗa e nokku te ka koɗowo hen walla aɗa honna hen yimɓe so tawi a waɗi no fotani worude ene wawi e sabade wona basgol pitali kewɗi ɗum noon yallah daddumen e ɗum bandiraɓe paami e kono Amatera Sarr gabboɗen ko to banggue on mbaɗin ɗo en fedde en wiye ɓamtare leydi il paraît que fedde ko mayde walla alors hande nde ɓuuri wuurde bon inchallah mbeɗen dille mon eyyi mi non boyi quand même ça fait hitande joni nde wonno hadde février 2019 emin jokkodiri e fedde ne wiye CMI min mbaɗi enrôlé 1000 personnes e nder département de Podor ala andi nde wonno tawama janggama andama hankkadi yimɓe fof jaggi wonde cellal ɓalli ko ɗon ɓamtare umorto so neɗɗo sellani hay hunde o wawa wadde gandi moƴƴiri gandi ndeeji gandi ɓumdi gandi miijotonde wonata e celluɗo so neɗɗo sellani hay hunde naftorta koye terɗe muɗum ɗum waɗi laamu ngu nde jonni programme CMI temps e gargol président Macky Sall wonde yo yimɓe ɓe mballe beele kala ñawɗo e ɗum pawɗa honde e nder Sénégal fof aɗa wawa safrade ko ponɗa wadde bunnogas mbiyeɗa ya addu bunnayyi woni leɗɗe ko ponɗa wadde sappo mbiyeɗa ya addu 5 e won leɗɗe ko ponnoɗa wadde laamu ngu ƴettanma carrément en charge wima kañum waɗata min naati hen min ballodiri e laamu ngu saabu fedde amen nde ko ɗum fedde amen nde ko baagal hakkude laamu e laamaɓe kala ko laamu ƴetti ne yiiɗi yettinde miskineɓe ɓe min ƴeewa ɗowde ɗum famminde miskineɓe hol nafoore wonde hen hol darde fonde darade hen hol nafoore yiititede hen kañumen e daro hen ñalawma janggo ɓesgu woni so tawi yii caɗele walla dañiki no woyto rewa e amen par ce que Gamal Abdel Nasser namdinoma hol politicien o wi ɓurɗo wawde temtude bojji ɓesgu muɗum minen somin nani toon caɗele walla min nani toon bojji min mbawa tomtude min jettina laamu ngu beele laamu ngu ene daro hen ha miskinoɓe en jiito koye mumen ɗum waɗi fedde nde mayani ɗum waɗi mais noon ko Covid o ari ko min dartinino golle min ƴettini joni golle ni min woni secrétaire général fedde nde emin gone plan 2022 komin jogori gollade ko ɗum fedde nde hande nde ɓuuri wuurde saabu nde rendini ko élewaji nde rendini jangguinoɓe nde rendini ɗanguiniyankoɓe nde rendini remoɓe nde rendini aynaɓe nde rendini awoɓe kala ko miijiɗa e fijiram golle en nana e nder fedde kadi ko fedde volontaire c'est à dire ko min weela ko jaɓɓal fedde ngal mboɗo yaadi hen mboɗo jeeya hen ko ɗum min liggoto min meeɗa dañde financement laamu kala ko min dañi ko koyamen ndendini walla boom yimɓe yarlitiɓe mbaɗi hen jooɗi mumen surtout Ablaye Wolle kañum waɗi en 2014 walli min financement 5 millions waɗi min financé ko heddi ko fof kay nder koyamen min mbaɗata min ƴetta événement mon fof yarlito huno ko waɗata hen ko min mbatta hen e piyamen hitande fof emin piya emin jogui carte amen hitande momin piya emin cooda carte ɗe kadi ko hitande fof ko cartal kesal min jogui cate nan Mbour cate nan département Podor cate nan Sédhiou cate nan Tambacounda emin jogui cate aussi Fatick e Kaolack donc fedde nde hande ɓuuri wonde emin jogui Mbacké
le 11 ɓennuɗo carral amen gongal Mbacké on no waɗanno ñalawmal final. e saarunde e rafi o arde covid 19 onde arde fedde ɓamtare leydi holko o darani ɓiɓɓe leydi ndi e on saaha? min mbaɗi heen geɗe ɗiɗi. nde yonti nde emin jogii hono no kaalirmi ɗo jooni nani wimo joom ɓuri loppata ɓuri muɗum no kaalirmi affaire maadi sabu ɗum culmimi min ƴeewi min jogii e nder fedde amen e doctoreɓe d' abord min noddodiri e koye amen hamin daña humpiri rafi o ɗum ko haalte kam ko holɗum doctoreɓe ɓe caktani min ɗum nden ɓe caktani min ɓe mbi enen duttoɗen e koreji men ɗi yoɓe ndento oɗo rafi sabu rafi o keso holko sali holko jaɓata holko yimɓeɓe ndentina goɗɗodire laaɓe e koye mum mbaɗe masque uji hoto calmodirte min kalani yimɓeɓe fof no waɗirte min ndiwani ɗon minen min ƴeewi holko Allah wawni min coodi caɓuni min coodi gel min coodi masque uji min pecci min cari e care amen ɗe mon fof yo won ɗo walliti mon fof yo ɗon min ngala doole laamu mais mon fof diwi diwal muɗum min mbaɗi hen komin mbawi ndeysan Ablaye Elimane Dia yalla yurmo yafamo kalajo mouvement amen battindi ɗo temedere ujunere o waɗi hen omin daha e baltorɗe ɗum noon so tawi en gari ɗo e galle makko en eɗen kalta kadi ko ganduɗa o waɗino hen sababu eɗen ñaganoma Allah yalla ɓuumi jiye makko yalla ren ɓesgu makko ngu enen wonɓe caggal men yalla junni en caggal makko ɓo en duwanade voilà ɗon en ɓoyata ɗon so neɗɗo wiyama Amatera Sarr yimɓene gandi ko karallo ni to banggue maade kono kadi ko karallo to banggue dawrugol to banggue politique elle oɗo saaha ka babɗo juuɗe ma caggal aɗa yolbini politique o walla a yaha ganduɗa gadi a natti jogade hen ɗon gueɗɗiɗi fof nani hen hande wona wassinade Allah dolde usim donc hande won komi wawa mboɗo jogui yiyande min hande gollalam woni tan koye hufde sukaɓe ha ñalawma janggo daña pinal karallagal politique wawde lomtade sabu joni fof mbi so tawi a yiiɗi mayde maɗa soofa tan a toppita ko ronoɓe ma e no mbiɗa ni emin jewno jaɓɓal no wiye Mariam nde min jeehi ha ɓooyi min ƴewti min gaddi jaɓɓal gongal ene wiye 2 pas c'est à dire jaɓɓe ɗiɗi pourquoi jaɓɓe ɗiɗi aɗa andi Ablaye Elimane Dia ari nde min jiitodiri en 2017 ɗum grand ko min appotomo de jiɗmi gara ballami en cas politicien min ko joni puɗɗotomi ballami ko liggotomi ko garami resnuma ɗum joganɗami kadi ballami e politique o min mbaɗi fedde Fouta no wiye CC Jam cadre de concertation pour le département de Podor dental ɗo Podor naaɓe garata no miijo ɓamtare Podor mbaylumi ɗum mbimi ala wona noon wiyete mbiyeten ɗum ko seesa ha jaam dañe seesa ha jaam dañe min goni hen ha 2019 2020 min cansi jaɓɓal ɗum woni 2 PAO PAA programme plateforme pour l'avenir du Sénégal min mbi Abdou Diouf haalino Abdoulaye Wade kay rewi hen Macky Sall wawa gomdinde ɗum wiide yo département Podor ta 240 000 hectares mbofondi leydi ko ɗo woni yo fawru ndu yo département won fawru Sénégal liggoɗen tade Allah walli en joni courant ari Allah walli en joni yimɓe jokkodiri tonggol ngol iwi Allah wayli en hakkude Sénégal e Mauritanie beldiri donc maayo ngo no wawi asede no wawi nafoore hewde no wawi yaltude hen Allah walli en eɗen jogui nangue eɗen jogui hendu eɗen jogui leyɗele jaaƴe donc eɗen poti liggade ko min mbaɗi ko mbiyam IAM initiative accélérée de modernisation de l'île à Morphil c'est à dire yiyande hono île à Morphil woni timbere wonde hakkude maaji ɗiɗi nde fleuve Dou e fleuve Sénégal hono mbaɗirten hande ɓamto sa firti ɗum kadi ne woni île à Morphil mais sa sañci ɗum bango ɗo wona kadi hol feere nde mbatten ha oɗo diwan ɓamto min goni hen min mbi ɗum on plateforme on yo yaañi yo fuutanke fof yo naata hen sabu sa nani timbere hakkude maaji ɗi ɗe wona koɗɗo ton
wonɓe koɗani wonɓe dow leyɗele mumen nan toon sa ƴetti petanaɓe leydi mumen nan sara salde won jeeyaɗo hakkude maji o hoɗani toon o ala toon leydi mais anni e makko o yi nafoore wonde toon nde haqqille makko no woni yidde liggade toon ha yimɓe fof naftoro par ce que wulango jamma woppirtake e goto leydi wondi toon ndi wonɓe toon ɓe galana ɗum karalagal ɓe galana ɗum kalis pour yidde liggade ɗum noon il faut que wonɓe toon ɓe daña haqqintelagal dañde peeje miijade no ndendire e yimɓe wonɓe ha nokku o liggey par ce que ɓamtade ke juuɗe jomum so yataw jomum wona wawande kala ɗacciɗa ɗo ko wawa ƴettude ɓooyat ɗon mais yata ɗum ɗum waɗi noon mi woppani politique effectivement mariam o kadi mi woppani ɗum mais tubakoɓe mbi minen komin marxiste en no leɗɗi piir halpulaar mbi no leɗɗi piir fof gawre chaque chose ses circonstance kala ni hunde ardi tan ƴeewa jamanu o naata kadi jamanu joni o Oumar hande sa ƴetti yimɓe temedere nder Sénégal hen 90 ko sukaɓe sa ƴetti yimɓe Sénégal hen 90 ko rewɓe donc hande kala ko neɗɗo ƴetti tawi sukaɓe gardaki rewɓe ngala hen gonga d' abord yooɗata par ce que fijirde jeeyi ɗum ko sukaɓe rewɓe te kala ko ala fiji ay jama hay jama de adorto fijirde nde wonta jama yimɓe pijata gasnani jaaha jama so wona ɗum yimɓe jiidirta e nder fijiri ha mbawa noddodirde to jama to ɗum waɗi baɗonam ni hande yiɗata ko abbitade caggal seeɗa no puusa sukaɓe pindina ɗumen e hol darde nde suka foti darade politique hande noon muusiɗe yimɓe nanirta joni noppi nanirta godde minen min kawrike politique pinal a janggat holko woni politique par ce que politique en jeeya konngol ngol ummi ke Gregel firti ko politicos woni hono wuro jogirte ni hono wuro jogirte kay jarani jangde woɗɗude jarani kadi wiide aɗa haɓay non mon fof jogi hen fodde no wuro jogirte wuro rendini ko aynaɓe rendini ko subaɓe rendini ko awoɓe rendini ko ɓe mbaɗa e sañoɓe rendini ko wayluɓe rendini ko mabuɓe mon fof jogi fodde e nder wuro he so mon fof rokkama gueɗal mum ngal honnama ɗo foti waɗde ɗo jagginama ko foti jagginade ko teddinirama no foti teddinede ni tan jaam waɗata wuuro sa yimɓe ne kaɓa tan won tottaɗo ko fotani jeyde mais so mon fof tottama ko foti jeyde yimɓe gondata ɗum waɗi noon e saaru hande gonaɗo ko jamanu mo ganduɗa yimɓeɓe en poti artirɗaji haqqille mum sa ƴeewi révolution hande ɗo sukaɓe fof ɓabbitima naate politique ha tengtumen oɗo élection payaɗo sa ƴeewi hande ko waɗi candidat ji e sukaɓe ɓe keɓani duuɓi capantati walla duuɓi capannayyi mbay tan kono leydi o révolution ko woni cikkuɗa